assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV. Caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. En jetti jignaɓe ɓe kono kadi en jetti yeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo gonɗon e no gonirɗon fof. Kala to mbawɗon wonde e dunde Baba Adama ha e nder leydi Sénégal on calminama on juurama. Caggal ɗum en bismima bandiraɓe yeɓiyankoɓe ɓe e yewtere men Paamen Pamminen nde ganduɗa en puɗɗima ɗum yontere ɓennude nde kono nde ɗo yontere kadi hande en garti gam yewtidde bandiraɓe ɓe e toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko ɓurɗi tengtude e nder yontere nde kono no mbirunoɗen yewtere nde ni. En jetti gueno noon nde o hokki en sembe e fartange e tawtorede kadi oɗo ñalawma hande. No mbirunoɗen ni tan yewtere nde ari ko yewtidde e mon e actualité ji leydi men Sénégal taw kala hen ko ɓuuri jojjude eɗen garta hen. Ko adi fof hande eɗen jogui toɓɓe kadi hono no mbaɗirnoɗen ni toɓɓe ɗe ganduɗa kadi ko jojjude gadortoɗen toɓɓe meɗen ko séminaire intergouvernemental mo ganduɗa ko franco sénégalais tawi sikki ala hoorejo jagoɗo o hono Amadou Ba e kippu muɗum jeehi toon to dowla France gam ngal ɗon kawral kono kadi ma en paw hen milliard uji 20 ɗi ganduɗa koto banggue dollar million ngaji jaafoɗon million ngaji 20 to banggue dollar ɗi ganduɗa ine jimde ɗeɗo balɗe foof tawi innate hen ko hoorejo landa ex Pastef woni Ousmane Sonko ko wona ɗum pawaten hen ko 71 milliards ɗi ganduɗa kamne ine haale e ɗeɗo balɗe foof tawi joopi ko jagorɗo tambiɗo cellal leydi ndi so ɗum ɓenni ma en kaal kadi e caɗele ɗe ganduɗa ko caɗele jangde leydi ndi école aji e duuɗe jaaɓe kartirɗe foof e oɗo saaha kulhuli ine hen no heewi taw ko caɗele kadi teskaɗe ko heddi ko pawaten hen ko ganduɗa ko kañum woni rapport mo ganduɗa yalti tawi oɗon rapport holliti ko wonde Sénégal ina rutti caggal no feewi to banggue jeytare kono kadi to banggue liberté ɓe ganduɗa kamen goni ɓiɓɓe leydi ndi ko ɗon mbawaten uddirde toɓɓe men hande kadi no mbirunomi on ni terɗe rédaction e kala e saaha ko kañumen garata Elage Abbas Sarr nan ɗo to junggam nano ngo wondude Adama Diop kañum nemo hay goto watta présenté to banggue ayawo ngo ha to banggue haalirde nde ko adi foof en calmodirte Elage Abbas Sarr taw nde payane Adama Diop Elage mi salminima mi salmitima Seydi Dia caggal mo jiɗɗen Allah en juuli rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Piindi TV kala to ɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama o ñaganade aussi Allah moƴƴere surtout oɗo émission mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Paamen Pamminen ala ko umminnum so wona kala ko jole jole walla kala ko kewi nder leydi ndi mbawen tungude hen hunde gaddenen ɗum bandiraɓe gonga wona enen ɓuuriɓe famde kono ko etade fammindeɓe tan gonnen koye dow sohna noon tigui Elage Abbas Sarr caggal ɗum mi salmintu Adama Diop Adama mi salminima mi salmitimama debbo pullo a jarama no fewi debbo mo jaare jammugel jaare jammuli jaare jammuli wuuro ngo jimmi no fewi mi salminima no fewi mi salmini kadi mo ndendumi plateau o hono doyen yam Elage Abbas mo kewi joddade plateau ji mbaɗi hono ni en to radio to hay ni ga e télé he non mi salmini hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe wattuɓe haqqillaji munen e télé mabɓe Piindi TV yewtere nde ɗo ko fartange tigui woninimi arde hen e oɗon deuxiéme numéro mo ganduɗa kay ko Paamen Pamminen ɗum noon debbo pullo ko weltare mawde noon weltare nde wadde ko nde rendade Adama Diop yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV kamen ne mboɗo andi ene gonde nden weltare en gudditu tan yewtere meɗen garen e toɓɓere nde ganduɗa nde kañum woni nde gadortoɗen en kaali joni joni woni kawral ngal ganduɗa walla ni batu ha e séminaire mo Amadou Ba tawtoroya toon to dowla France tawi Elage Abbas fodde nanodire 56 nanodirama toon tawi ko waɗa hen e kopporeje ne ma tolno e ujunere e 500 milliards tawi ɗum ɗon foof koko sifodira ɗum ɗon ko jotodiral hakkude leydi Sénégal e leydi France ngal ɗo jotodiral noon eɗen mbawi wiide ko heeɓa toon ko ine ɓuuri hen tengtude eɓɓoje ɗe ganduɗa ko PSE woni eɓɓo Sénégal ɓamtiɗo Elage an hande sa wiyanoma ya firan en e ngal ɗo nanodiral walla nguɗo batu holko pamɗa hen eyyi ko noon aɗa andi ko adi foof d' abord ko yettude Allah
yettande Allah aussi vraiment gouvernement du Sénégal parce que aɗa andi neɗɗo so tawi a wawna hoorema won ko gandanɗa hoorema hatta wonka wawna hoorema alay saago jogoɗa professionnalisme poɗɗon jaha yiiɗi ɗaɓɓoyde wallidiɓe donc ɗum ɗo so tawi comme par exemple hande coopération hakkude Sénégal leydi Sénégal e dawla France sa yi ɗum ɗo foof wawi wonde ko coopération tiiɗ so coopération tiiɗan ene wawi taw ɓe mbawata dañde on ɗon fartañe e l' essentiel est que kala ko wawi dañede toon a faami donc wona Amadou Ba tan Amadou Ba e sato muɗum ko kamɓe fof jeeyi toon donc ciifodiri kewɗe mbaɗama toon mais ciifodirɗe fof fati ke Sénégal émergent woni PSE eɓɓo Sénégal ɓamtiɗo eɓɓo Sénégal ɓamtiɗo donc eɓɓo Sénégal ɓamtiɗo on ɗon so min mbiyatmi en contrepartie yo ɓesgu Sénégal naɓe mbawa yiide hen koye mum par ce que so tawi eɓɓama haallaji milliard uji ɗi nanama te taw kadi jangge jaam kadi vraiment ɗum ɗon kadi ronko wawde ɓiɓɓe Sénégal naɓe mbawa donc wawde hen yiide koye men wonno tan waalade wootere taw ko neɗɗo goto jogui huufat ɗum walla ko ministére goto tan tottete huufa ɗum aussi ko bonande mais sen paami ha en paami ganden kam ko eɓɓo waɗgo fayida firti tan ko coopération hakkude Sénégal e dawla France en paami no mbirɗa ni Adama Diop ha hande ko on fannu keddotoɗen to banggue oɗo coopération eɗen gandi ina heewi jottodire ɗe ganduɗa ɗe mbaɗe tawa janggo e jaam ko foti hen ko yiyede yiyetake ko yimɓe poti hen ko yiitade jiitota ko ɗum walla kadi ɗo jagorɗe ɗe no potiri ɗum gollorade ni gollirta noon hol yiyande ma anne dokkirta hen ko noon debbo Pullo a jarama no feewi en jarnima kadi Elhadj Abbas vraiment ɗum ɗo eɗen mbawi wiide ni hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie jaafoɗon e leydi France vraiment ko hunde ganduɗa sen duttima e tarih eɗen gandi Sénégal ko partenaire maɓɓe numéro 1 eɗen mbawi wiide ko leydi France donc eɗen gandi oɗon coopération mo ganduɗa o sen duttima caggal wonata ko guilay les années 1960 guilay temps nde Sénégal heeɓi indépendance guel nden ɓe puɗɗi jokkodirde hayso tawi won jokkodire goɗɗe guiɗinoɗe kene wona hakke duuɓi temedere donc eɗen mbawi wiide e ɗeɗon nanodiri ɗe ganduɗa kay sifama toon kene wona hakke 50 e ɗum ɗon noon moƴƴi hen ko debbo Pullo no mbiruɗa ni waɗa ɗum ko ganduɗa ko woni ko wiyete suivi ko beele ene wawa gartama par ce que eɗen gandi ko signinte toon ko gartameje mais gartameje ɗam ɗeɗon ene foti yiyede yuppoye e nder ɓesguli ɗi ha ɓesguli ɗi mbawa yiide hen koye munen so tawi sa yi ene waɗe critique à chaque fois ene ŋiñe c'est parce que souvent eɗen jiiya yimɓeɓe puɗɗoto mbasa yettinde hono ko way noon ha tenti e laamuji ɗi wona tan laamu ngu Macky Sall wona e régime Macky Sall tan jiiɗen ɗum ɗon koye régime aji ɗi foof en jiyan ɓe puɗɗo eɓɓore nde wasa gasde population fuɗɗo yiide hen hoore mum donc no mbiruɗa ni eɗen ñaagui ko signina toon ko sifa toon ko eɗen gandi koye ɗeɗon eɓɓoje e Sénégal émergent donc eɗen ñaagui nde ɗum ɗon wawata yettade no hanniri ni wawa population wawa naftorade ɗum ɗon par ce que eɗen gandi ko ɗum ciife ɗe ganduɗa moƴƴe ko noon ko ɗum ciife moƴƴe ko ɗum ciife baɗɗe fayida tengti noon e ɗe eɓɓoje ɗe ganduɗa koto banggue PSE Sénégal émergent eɓɓo Sénégal ɓamtiɗo ina hen min kam mbiyami ko ɓuuri tengtude ko ganduɗa ko koto banggue campus franco sénégalais ɗon ɗo ganduɗa fodde ujunnaje étudiant ji ina hen ganniya formede en tout cas ko ɗum woni ko ganduɗa ko kañum woni fandare nde donc so tawi ɗum heɓama e tuma mo ganduɗa leydi Sénégal ne wondi e caɗele to banggue jangde tengti kadi e caɗele ɗe ganduɗa kadi heewi sukaɓe ɓe janggoɓe ha gayna janggude donc golle ɗo no dañiri golle ɗum ɗo so tawi waɗama ko hunde ganduɗa ko hunde wande fayida ndeke noon so tawi ɗen jagorɗe ɗe ganduɗa tawama toon so tawi juɓɓini ɗum no hanniri ni ha kadi en jejjitta e to banggue pewnitgol to banggue pont uji e auto ji pont ɗi ganduɗa foof eɓɓama hen taw ko eɓɓoje ko ɓurɗe mantinade ɗe e PSE ɗum ko hunde wande fayida caggal ɗum Adama Diop hande o haalaluji ina keewi to banggue cellal ngal te caɗele kadi ne keewi to banggue cellal ngal yeehi kadi ha nder kadi wiya wonde fodde capanɗe jeeɗiɗi e goho to banggue kopporeje e banggue milliard ina wayno won ɗo nanna ɗo ganduɗa fotani e tuma mo cafrirɗe ponno mahede e tuma
mo cafrirɗe ponno waɗede équipement ji baɗɗi fayida ko ɗon wiya wonde oɗo marché gré à gré hay goto anda holto nanna walla no rewrirani fewani hol yiyandema e oɗon fannu. En tout cas haɗum yarde atay debbo pul ɗeɗo balɗe foof ɗo e nder leydi ndi mo ganduɗa kay nde ɗon jofande fande e jagorgal kalfinaɗo fannu o milliard uji ɗi keewi sanne aɗa keewi no feewi hakke capanɗe jeeɗiɗi e goho eko fawi ene fawi ha heewi e ɗum noon ko fawi ho tan so tawi Elage Abbas hokkama ɗum mbiɗa andi hande joftoyta ko toon to tulde dimat. Donc de toutes les façons no mbirɗa ni enen foof eɗen gandi hande nokkuji cafrirɗi ɗo e nder leydi Sénégal koɗi ñawɗi to safrete so tawi ñawi ɗonne kadi ko caɗele. Donc ɗum noon so tawi vraiment ɗum ɗo ko gonga vraiment eɗen mbaɗi hen désolé no feewi hay so tawi e nder ɗiɗon société ji jeenayyi en keeɓi hen ni kabaru won hen e 4 ɗi ganduɗa kam mbaɗi désisté puɗɗi wadde désisté par ce que peut être no natirno hen ni ne manque hedde hen information ngaji e sibabude banggue waɗoɓe fournir produit médical en e ko way noon en collaboration e ɓen ɓe ganduɗa ko almanaɓe ɓe. De toutes les façons enquête kam mbiɗa andi kam koko udditte ɗo joni to yarata ɗo ko ɓuuri hen kam lerde mbiɗa sikki koma gueɗe ɗe gasa mbawen andude mais de toutes les façons ɓe joofama koɓe joofa ho beele ko ɗum gonga walla wona gonga en tout cas ko wawi wonde hen foof debbo pullo koppereji ɗi ene keewi no feewi te ɗum vraiment handani e nder cuuɗi men cafrirɗi hande ɗi ganduɗa ene cuhli vraiment safrede tawi ko kañumen ɓuuri ñawde hay yimɓe ñawɓe yahoɓe toon ɓe adama joom mbiyen noon tan. Elage Abbas ɗiɗo haalaluji ɗi jalti ko e tuma mo ganduɗa haalama ɗo haala koppareje panoɗe e covid 19 tawi ha hande hay goto haalani haala mum hay goto nanani dille muɗum ina dille certes noon kamɓe e wiide mabɓe wonko wona e dow muɗum ɗiɗon loskoji puɗɗama kono so tawi ɗum ɗo ari kadi fawtima hen e tuma mo caɗele ɗe ganduɗa ko kewɗe nani e nder cafrirɗe meɗen han holno jirata ndiɗon leydi. eyyi c'est à dire ko bonande mawde Sénégal hande bonande mawde Sénégal ko ɓuuri ko bonnude Sénégal tigui rigui woni marché gré à gré aɗani marché gré à gré wona marché dewɗo lawol manam marché gré à gré way ko comme par exemple hande aɗani saɗa yiiɗi wadde publier hunde aɗa yiiɗi yeey ɗum walla yiɗi sood ɗum walla yiɗi ɗumi ɗum moƴƴi ko waɗe publier andine ɗum ɗon ɗumine joguiɓe capacité o joguiɓe compétence o jaaha e on ɗon fannu jaaha goto foof tantoye chance muɗum beela Allah wawa gagnade wawa wadde ɗum no hannirta ni mais so wonti comme par exemple min ko an jiɗani ko jiɗannami ko wona an jiɗani de ko hoorem jiɗani ɗum wona an jiɗani ko hoorem jiɗani somi tottima taw ko wonko keɓata men jiya gan mais Halimata ɗum rewta lawol wawa rewde lawol caɗele marché gré à gré gonɗi ɗo e Sénégal pop addi ɗum tan ko hoorem jiɗani mi yiɗanama ko intérêt personnel mbeɗen tottumade kono wona an jiɗani ayi donc ɗum so tawi ene laati wonde ɗo e leydi meɗen ndi ala fof ɗo mbawɗen rewde ha ɗum nen kadi min wawa yiide sah homi sikkani tawi e nder Sénégal ma ñalawma ar ɗum ɗon foof waɗe au propre ha laaɓa ceer yimɓe kucciti hen par ce que tellement ñande foof ma nan won tuumaɗe ha hande a nanta résultat a nanta siwi hoɗo rewi haalama eɓen enquête tax kayitaji tax ñam loskongo yettotako mi loskongo yettotako ko ɗum woni caɗele Sénégal en tout cas min mbiyatmi ko oɗo fannu kanko mo ganduɗa kanko woni Marie Khemesse Ngom Ndiaye kanko on jagorɗo tambiɗo cellal leydi ndi ina jojji o yalta o haalda yimɓeɓe ko gonga noon woodi ko haali e haalaluji ɓe mbi ko wonde o wi waɗiɓe wadde noon ko jojjande mawde darinode woni holɗum sababude émetaji woni fitinaji caɗele bannoɗe ɗo ko ɗum jeeyi nde ɗon jojjande haaɓe keñori gueɗe ɗe kono min mbiyami ko ɗum yonani yo yaltu o haalda e ɓiɓɓe leydi ndi o laɓɓinana yimɓeɓe soit o wiya yimɓe aha ɗum ɗo de ine woodi ko ni eni yaari walla kadi o wiya yimɓe ɗum ɗo woodani ko ni eni lelori yimɓeɓe mbawa andude wawa kadi labde hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi sabu wona ferade konngol ma ni Seydi Dia mi c'est-à-dire probléme o wona kamɓe aɗa andi hunde moƴƴatno taw kala mo Allah wawi ardinde leydi ndi taw aɗa jogo rigueur poɗɗon a totta a halfinama hunde aɗa foti wadde rendre compte
en tout cas kanko yiyanoma e makko rigueur mawɗo hélas ko faati e oɗo covid 19 kono tan ɗum ɗo kam min nde yaltinde min e hooram mbimi ko oɗo debbo no wano ni vraiment mbiyatmi ko ha hande jooɗademo o yaltinani haydara o haalani haydara ni koko leeli ko gonga noon ɓe kaali ɓe mbi wonde o wi ko wonde ko jojjande nde ganduɗa ko ɓurtude ko ɗum jeeyi sababu o kono tan kam eɗen jiiɗi ko ɓuuri labde ko ɓuri kadi labtude hakkillaji ɓiɓe leydi ndi d' ailleurs kanko Marie Khemesse Ndiaye eɗen teske makko ni deyre ko adi foof omoni yeedi ministére makko to ene yeedi déclaration ngaji makko ene ngakki par rapport à ko ɓe kewata e nder leydi ndi ko to banggue accident ji ɗi hôpitaux ji ɗi ko deƴƴere ɓurtude deƴƴere nde ene ɓurti no fewi te ɗum moƴƴani e fannu mo woni o santé hayso tawi ñandene soynanoma toon oɗon rafi mo ganduɗa toon to dowle Chine rafi banggue fofango e nder hen noon bon ɓe jalti hayso wona kanko jagargal ngal yalti habri hen waɗi communiqué wonko jertini ɓesgu leydi ndi to banggue mbawa rentade mbawa artirde kadi ɗeɗon kaaɗe ɗe ɓe mbannoɗo e sanga covid 19 donc ɗum ɗon kadi omo ñaaga no mbirɗa ni nde yaltata e oɗo alhaali e nde ɗo deƴƴere o haala voilà o laɓɓinana ɗum bandiraɓe ɓe Adama Diop ko ɗum jiɗɗa wiide min cikkim ɗo e leydi men ni kala mo sowannomede kañum ma haala kono so nomama tan a deƴƴat holko woni nomination de kono sa nomama tan a deƴƴi woni hen tan ko waɓe no sarɓe anan ɓe sosoɓe ko nandi hen en ɓe nande ɗon toɓɓere nde tawno ko timɗen ɗo ko hande ina heewi Elhadj Abbas Sarr payen e alhaali 20 millions de dollars mo ganduɗa o wiyama wonde wonto haala wonde kanko Ousmane Sonko hoorejo excellent de Pastef o heeɓi ɗeɗo kopporeji tawi o heeɓiri ɗum ko beele janggo e jaam so tawi woodi no wayoyi ko faate pétrole jimdateɗo ɗo e nder leydi men Sénégal Elhadj hol yiyande ma on fanno eyyi aɗa enen banggue men en mbiyata no woodi mais enen gandi heewi ƴamoɓe lefullam heewi ƴamoɓe lefullam je pèse bien memo heewi ƴamoɓe lefullam taw en jokkodira caggal leydi en jokkodira coppere ɗe ganduɗa hoorema coppere ɗe pour mbawa par ce que ƴettat coppere pour mbawa vraiment darnude lande men no hannit ni mbawa rokkude yimɓe mais ɗen noon coppere ɗe totte ko wonko suuɗi less jomumen kalantamam ko woni ko less min tan e ma yaade noon di min tan e ma kaldat ɗum wima e wonde mbeɗa wawma tuttude temps mbeɗa wawma wadde financé tant de milliards kono noon sa ƴetti laamu minne mbeɗa sohli temps ayi donc déjà sa ƴeewi so tawi ɗum noon woodi aɗa suusi wiide wonde est ce que ɓe jeeyan leydi men Sénégal parce que janggo e jaam so goto ma tot so laamima 20 milliards 20 millions de dollars so yaltinama e leydi men ndi so renaki ma mus seeɗa en tout cas haalɓe noon ene jogini ɗum preuve aji Allah den wawi ɓe jaltina preuve aji ɗi ha yimɓe ganda so tawi ɗum ɗon yalti janggo e jaam aussi ma en kool ɗum woni ko kalanɗen ko ɗo ñanden wonde kala gummiɗo wima en ƴamma lefullam ko ɗum ɗo woni ɗum en tout cas kanko sarɗiyanke kalɗo ɗum o hay hande e observateur so tawi mi juumani o haali o wi wonde ko o ittata hen hay piccal o ittata e haala makko ka te ko haali ko omo jogini ɗum dalillaji hay so woni o haalta source uji makko ne omo jogini ɗum dalillaji donc ɗon won ko firti kono ko wona ɗum kadi en jii won jayde wonde nde ganduɗa kañum ne haali e oɗon alhaali hay so woni kañum ne kadi kañum ne haala muɗum texte moɓe bindi o ɓe mbi ko ɗen kopporeje won banggue goɗɗo mo fayi ko wona toon Adama Diop yiyandema e oɗon banggue noon ɗon tan ni jokkanmi on banggue mo ganduɗa wiya koppereje payi koto banggue communauté mouride bon ko wawi wonde hen foof kam assemblée nationale parlementaire o min pouram ene foti darade hen darde nde ganduɗa hayso tawi ko honorable député no mbiɗa ɗi Matar Diop addi kaɗon haala hande eɗen mbawi wiide oɗo Matar Diop ko kanko woni nouvel homme fort nder leydi ndi pourquoi mbiɗen noon par ce que oɗo révélation ko révélation mo ganduɗa mo famɗani so tawi vraiment ene waɗi avéré kadi o tentini no mbiruɗa ni wonde omo jogui dalillaji ko haali ko kadi omo hebli kala to nodda ko jaho ngam laɓɓinde ɗeɗon gueɗe no hanniri ni en tout cas
duttoromi ha joni tan koye to banggue tarih e nder leydi Sénégal yo yimɓe gartu hiftora wonde hono ɗum ɗo wona hande fuɗɗi e nder leydi Sénégal hono ɗeɗo biye tuuma wuyuji ɗi ganduɗa mbaɗi hono ni henne sen duttima guila temps Abdou Diouf meɗino wadde hono noon omo ganduɗa woni Abdoulaye Wade to banggue ɗeɗon koppereji ɗe mbiya wannomo financé ko dowla Libye toonne kadi omo ganduɗa woni Macky Sall kañumne kadi tuumama hen to banggue blanchissement kañumne heeɓino ɗon haalullaji mum ko mbiɗa ho hay kanko Sonko e 2019 aussi haala yaltino ɗo won haalullaji ene kaletano yaltiles mais kaɗo kam haala koye nder suudu sarɗiji yimɓe foof ene keeɗi te haaldira ni no haaldira ni kadi canal enchaîné windi hen texte mo ganduɗa voilà justement canal enchaîné ɓeɗon ɓe bindata kecce il faut kadi yimɓe ganda ɗum ɗon en mbiyan noon hay batte en tout cas ko fewuji ɗi kalten ene sohla ha joni pour le respect hormade ɓesgu gandanɗa hoorema leydi ndi yo gueɗe ɗe lerne ha leera yimɓe ganda holko kewi exactement par ce que leydi ndi fotani wonde e danger pourquoi sibabu nde tan ene mbaɗi découvrir pétrole walla eko way noon non eɗen cohli vraiment nde ɗum ɗo lernete no hannir ni debbo pullo hayso tawi procureur waɗama hen interpellé yo waɗ autosaisir eɗen paadi mais eɗen gandi kadi procureur ko fate banggue ñawore jawata nadde e gueɗe ɗe ganduɗa taw keɓanani ɗumen dalillaji de toutes les façons nana yeeso men noon nana yeeso men kamɓe laamu ngu eɓe era hen kono kadi en jii kolaɗo kuuɓal laamu ngu no wiiri wonde laawol leydi natata tan e haala ko ganduɗa anda no yaari alay saago wodo ɗoɓe ndewi alay saago laabi ɗonne kadi ko gonga en jaɓantoɓe ɗum ɗonne ko gonga kono tan ko wiide tan yoɓe gon hen yoɓe gon e ngol ɗon laawol ɓe ƴeewana yimɓe beele ɗum ɗo ina woodi walla woodani so tawi ina woodi yimɓeɓe andi sénégalais ji ɗi kadi hen sahaji ina jiiɗi laɓɓinanede kala hen ko wawi wonde kañumen ko yo laɓɓinane yo kalane ɗum ɗo ne woodi ko ni yaari ko ni yaari ko ni yaari walla kadi aha ɗum ɗo kadi woodani meeɗani wonde saabu ɗum ɗo ko wayni ɓe ɓooyi ɗo en ɓooyi ɗum yiide ɗo ɗum ko tuumo waɗata foti laɓɓine andi adama diop haylen joni tuumo waɗake e nder assemblée suudi sarɗi gandanɗa hoorema en presque pratiquement en jea e institution ngaji men ɓurɗi mawnude so neɗɗo yeehi ha darima toon yesso assemblée wi e wonde kaari ko ɗo ƴetti kalis o ko ni kalis o heeɓi oɗo kalis aɗa andi ɗon kanko e hoore makko kanko tuumaɗo heno woni Ousmane Sonko kanko e hoore makko min e sikkam tan omo yiiɗi yo ɗum laɓɓine sabu so tawi laɓɓinama ko laɓɓinto guuru makko ha laaɓa ɗum ɗo noon koko ɓooyi yiyede e leydi ndi hono no Adama Diop wiiri ni à chaque fois so tawi sumgoji lefol laamu ina daari arde ko ɓuuri hen hewde opposant ji meɗen ina tuume e gueɗe baaɗe ni heddoto noon ko wona walla wasa wonde kono tuumamuyaji ɗi kam ina gona ɗon donc no laɓɓinirano e 2019 ni ɗum ɗone aussi eɗen ñaagui yo enquête uddite hen woni losko tawa ko losko yañgo tawa kadi ko luggitgo yimɓe mbawa andude par ce que enenne eɗen katojine andude holno gueɗe ɗe jaari caɗele gasata e nder leydi men Sénégal hande kadi won caɗele ɗe ganduɗa eɗen gandi nanɗo tawi ɗen caɗele ko ɓuuri hewde e leydi ndi walla ko ɓuuri tengtude hande e haaluji leydi ndi ɗen caɗele nani hen jinmi wiide Elhadji Bassar koto banggue jangde leydi ndi hande en jii ina laaƴi te kadi ko duuɗe jaaɓi kattirɗe e duuɗe less ɗe foof e oɗo saaha goni e caɗele hande en jii caɗele duuɗal jaaɓi hattirde ko ɓuuri ɗum addude ko caɗele to banggue uddugol duuɗal jaaɓi hattirde ngal Dakaru e nder ɗum syndicat ji ɗi mbaddi tamande wotere e mbi ko kañum en hankkandi mbaddat junggo e fandu duuɗal ngal ko yo uddite duuɗal ngal noon udditede ɗum e wasde ɗum udditede ina gasa tawa caɗele won caɗele lombi ɗon walla won caɗele goni ɗon Elhadji Bassar holko pamminta en e to banggue oɗon fannu aɗa andi ndeysan hoore juleydi ndi président Macky Sall ñanden o waɗi discours goto toon to Diamniadio e ɓerdam buri ɗo holliti wonde duuɗal janguirde wona duuɗal ngal ganduɗa wona nokku ngal wona dingiral bawɗo wona dingiral ngal ganduɗa hoorema yimɓe non ko dingiral ngal ganduɗa hoorema ko gandal foti ƴettede toon ay kala ɗo foti ƴettede gandal foti ko seggede fewde hano hannirde kono malheureusement hande Sénégal caɗele mum ɓurɗi mawnude to banggue jangde to keɓe ƴettuɓe kala ko ɓuuri ko bonde politique adana politique bonani mais ko ɓuuri ko bonde politique ɓe ƴettiɓe mbatta toon ɗum noon so woodi ɓe nanni toon politique ha ɓurti politique parce que politique ene waɗi politique ene laaƴi la politique c'est l'art de gérer la cité rek
ko fannu tan mo ganduɗa hoore ma aɗa foti hen rewde pewda diwan ma mais wona kay politique kay hande ne ƴetti ɗum ni ampleur mi ƴetto ko mi yiiɗa tina mi yiiɗa gona mi yiiɗa daña sa waɗi kala ko mbaɗɗa mi ara mi bonno a faami kala no pewdirɗa min mi ƴeewta ko ɓuuri bonirde fof mi ittira ɗum ɗon moom watta goɗɗum kadi an pewnanteɗo aussi anna ƴeewta a yurmotaka ɓe ganduɗa ma kaɗa fewnande pewnoɗo o walla pewnanteɗo ɗum waɗi vraiment systéme men jangde hande en ñaagui duwaw mi fewi beela alay saago ɗum ɗon gara hen mbaɗen duwaw wadde ma taw seeranɓe ɓe nanima ma ina gasa maɓe mbaw wadde hen koɓe poti wadde ko Adama Diop ɗeɗo caɗele hande gonɗe e jangde leydi ndi an hol yiyande ma holto safaro o hol peeje ɗe yimɓe mbaɗata ha mbawa safrude ɗeɗo caɗele ay ko noon debbo pullo aɗa andi oɗo no wiyatano kadi e jagorɗo Mamadou Talla nde wonno ɗo ene nde yimɓe fof ene joguino jikke yakar so tawi tan kalten koto tan mbatten cadre koto jangde gendire nde e nder hen noon eɗen joguino e makko jikke yakar mo ganduɗa ko neɗɗo bawɗo dialogue par ce que o fuɗɗinoma rendinde ɗeɗon pelle syndicat ji ɗi kono noon se en garti tan e toɓɓere men ndeɗo hande ɓen ɓe ganduɗa ni ko COSIDEP hanki kucciniral mabɓe e jayniyankoɓe vraiment en jii pellitte tiɗɗe ɗe ɓe ƴefti toon ça veut dire no mbiruɗa ni tan ɓe duta hen caggal ɓe pelliti hankkadi ni vraiment kamɓe ɓe mbi ko haɓe daro lang école aji ɗi e université o uddita jangga kono noon laamu ngu kañumne wonko daldini wonko ɓe kokki e dalillaji ko saabi haɓe jara no ɓe jarata ni ɗum ɗon foof noon hol mbaɗo PELE po kase holɓe ganduɗa tinowɓe ɗum ɗon hade jinnaɓe taw tinata ɗum ko éleveɓe ɓe toɓe goni ɗo Elhadj Bass holen sah aɗa heewi haalde ɗumen holen élève aji andrani jiiɗi jangde so wona hono ɗiɗo situation ngaji nden jaltata binda ne mbiyen nous voulons étudier mi yiiɗi janggude eko way noon en tout cas solution so jabade konngol ma solution ko jondeji ɗe yoɗe mbaɗe ɓe jooɗo ɓe mbawa yewtidde no foti jondeji mbaɗa debbo pullo ene wayno leydi mais pourquoi nanodire mbaɗata walla nanodiri ɗe ganduɗa nanodira kadi ne keeɓe hen sahaji mais probléme o ko wasde sinude ɗe nde ko ɗum woni caɗele ɗe par ce que hay kamɓe ɓe goytima ɗum laamu ngu ni jooɗo ɗo wasde sinude ɗum kadi kuli huule ɗe ganduɗa kadi tagui ummini ɓe ɓeɗon COSIDEP ko kuccam ɗam to fayato élection ngaji payaɗi ɗi kan min kam mi anda holko nawi kan e guddugol école aji par ce que kan kam toujours waɗi ɗo ene kono Elhadj Bass haali ɗo ene kadi ko waɗi fayida hande sa yi école aji kadi jilli ha jiiɓima jangguinoɓe ɓe hewɓe mabɓe ko politicien ji ko dawriyankoɓe c'est à dire dawrugol ngol koko nanna e nder duɗe jangguirɗe ɗe ha ɓurti ene wonno noon wawata famde ene wonno kono goto foof so ari école ɓortan on wutte kono hankkadi systéme o koko wayli to président wiyata radicalisme populisme ko noon politique Sénégal en tout cas hande ko goɗɗum jiiɗen hen kadi ko façon goɗɗo kadi systéme o koko wayli ha ɗo ganduɗa saabu so tawi yeehi ha duɗal jaaɓi hattirde waɗama no waɗani hikka yimɓe no kucciri hen ha haaɗi janggude ɓen janggoɓe ko foti ni ko hunde ganduɗa ko hamnide donc ɗeɗon jewte koko foti waɗede hen te kadi hay kamɓe ɓe erima wone mabɓe binduɗo ñanden wi ko ɗeɗo caɗele la budda yewtere waɗe hen yewtere nde kadi tawa ko yewtere luggidde nde ganduɗa ko nanodira hen fof tawa kadi ne siine ko ɗum tan wawi ittande en ɗeɗo caɗele laamu ngu e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni syndicat ji yoɓe joddo ɓe jewtida saabu jangde leydi kam eɗen gandi ko kañum woni janggo leydi en guddirtu tan e toɓɓere men wattindinde Elhadj Bass ko ganduɗa ko kañum woni Civicis 2023 ɓe jaltini rapport mabɓe ɗo ɓe jaltini rapport ɗo ɓe kolliti wonde Sénégal ina rutti no fewi to banggue wellitare yimɓeɓe walla jeytare yimɓeɓe caɗele ina keewi e oɗon banggue to banggue civique o Elhadj Bass aɗa andi min banggal am min mi ronkata afande holtoɓe par rapport tournade haɓe mbiya Sénégal koko rutti caggal to banggue jeytare hoore muɗum c' est à dire aɗa andi jeytare hoore muɗum c' à dire foti fuɗɗade hoɗo ndimaguma fuɗɗi ɗum jeytade hoore min foti fuɗɗade ko ndimaguma walla wellitaram foti fuɗɗade koto ndimaguma fuɗɗi ɗoyti mi wasa yawandema e hunde mi wasa bonnandema haydara
mais an Halimata holno pamirta subak fof sum pinarmi ko dawde bonnandem mi wima mbiya kam dutɗa an mbiya kam e wonde ala weltade walla min yomum tan no bonnimi ela de base en tout cas c'est compliqué joni noon so woppi aɗa bonno ko ɗum woni wellitade est ce que ko ɗum woni wellitade woppuma gona e bonnandem tan ɗum noon woni wellitade ala gacca xam tane ko weli haala ko welma ɗum noon woni wellitade en tout cas non wonna ɗum woni wellitade fonno wonde dokka haqqi ko jiɗɗaɗa ko hoore ma respecta kam on ɗon dokka kam on ɗon respect so wayi noon tan enen fof en gonata jaam mais malheureusement ɗum ɗon ala ko poɗɗa ko wadde mbaɗa minne aussi ko ponmi ko wadde mi waɗa moni fof yo daro darne no foti darade nde hormo ko goɗɗo jogui ko voilà ɓuuri ko hen muusi fof woni comme par exemple hande somi sayi comme par exemple to banggue dadiɓe banggue dattoɓe woni les militaires les policiers et les gendarmes ganduɗa kañumen ndeni tambiɓe nden ka leydi ndi tongu élage kono keddoroɗe no hojomaji koko gasi wawa famde neɗɗo ara ƴetta brique huccite denoma mbiya aɗa fiiɗum mbiya e wonde yaha e liberté kono kadi kamɓene wonnoɓe kaldata to banggue ɓen renoɓe ɓe élage bassar ko banggueji ɗiɗi woodi banggue hen foof nana itta toro ina fawta e goɗɗo hankkadi hojomaji meɗen ko kuuɓi Adama Diop mbawa tongude tan mbasa junnade e oɗo civicis monitor mo ganduɗa ko plateforme jurnittoɗo walla debintoɗo ko fati e weytare e wellitare yimɓeɓe wellitare ko wayno seppoji en e ko nandi hen ko ɗum woni kamɓe koɓe ndewinto e kala saaha te ko ɗum ɗo ɓe gaddi e oɗo rapport mabɓe mo ganduɗa ina huufi leyɗele ɗe ganduɗa tolnima e temedere e ko fawi ko noon temedere e capanɗe jeenayyi e jeetati somi juumani ɓe puɗɗi wadde ɗi hono ɗiɗo ɓetoji ko guila e 2018 eɗen gandi à chaque fois haɓe kewi artude ɓe jurnoto bon en kam concernant leydi men koye leydi men garta hen e jii ko ɓennuno ɗo henna ko foof to banggue manifestation ngaji kaɗeteɗi to banggue yaade namdiyade autorisation ngaji wasa jaɓaneden eko way noon mbiɗa sikki Elhadj Abbas joni wi wonde holtoɓe tournoto e critique uji peut être mataw koye ɗum ɗo ɓe tournoto guila réseaux sociaux ji ji TikTok guddaɗo ɗo henne mbaɗaɗo vraiment guddaɗo guila ha joni jagorɗo kalfinaɗo fannu oɗon to banggue communication mbiɗa wawi innude inde makko Moussa Bocar Thiam ha joni ni hayso tawi o wi wonde ko condition non en tout cas hojomaji meɗen koko gasi Adama tongu voilà koye ɗiɗo action ɗeɗo gueɗe foof sen ndenndini ene wawi jeeyede e gueɗe ɗe ganduɗa walla ni yidde seppude e taw ko seppo pacifique noɓe noddirta ɗum haɗane kadi eko way noon ɗum ɗo fof jiiɗum e jaggugol les journaliste uji ene dumba ɗumen ko noon ko te ɗum ina teska ine ɓuuri hewde e leydi ndi e oɗo dumunna ko ɗum jeeyi saabu kamɓe ɗo ɓe mbawi tugnade tan haaɓe mbiya wonde Sénégal ina rutti caggal no fewi e oɗo fannu ko toon eɗen gandi e heewi seppoji hande o ɗi ganduɗa kaɗama tawa jomumen mbi ko ina mbaɗa seppo deeñgo kono ardiɓe ɓe mbiya lalti tati memataji henayyi on mbatta ɗo seppo jayndiyankoɓe walla hono no ɓe mbirata ni dilluɗo foof nawe kaso walla biɗo koye kaari gondumi foof faare kaso e wiide mabɓe ɗum ɗon foof ɓene so tawi ine jaggi ko ɗum ɗon woni ko woodi e leydi ndi kañumen ne mbaɗa leydi men ko rutti no fewi to banggue nden wellitare e ɓiɓɓe leydi mum ɗum noon hankkadi mataw ko ɗo mbawaten hadde hojomaji meɗen koko gasi ha laaɓi wadde woni tan on baynima ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e Paamen Pamminen kadi hande e nde ɗo yontere actualité mo ganduɗa kala e saaha ma en dewidano ɗum bandiraɓe tawa ko rédaction Piindi radio no wurno en jetti noon dendagal terɗe rédaction o en jetti kadi ɓen ɓe ganduɗa kamen goni yeeɓiyankoɓe meɗen kono kadi en jetti Djiby Dieng to banggue ayawo ngo woni kay to banggue caméra o aadi men e bandiraɓe heeɗi yeeɓiyankoɓe Piindi TV so tawi gueno ñaawi ko yontere fande Allah jarama on jarama